ko nafata pullo kala to nde wawi ummade nder leyɗele. Sabu so tawi ko hakkunde diwan de diwan noɗi batodiri fo hayso ko wuuro e wuuro kadima pullo darone fella pullo bandu, so département e département ko noon, so région e région ko noon, tawa koye leydi gootiri, so leydi e leydi ganda henna ko noon. Ndeka noon enen haare ala ko nafata en. Enen fulɓe en lelni fetilaji heddi hande ko kongol gollirtene jokkude enɗame fottude ganda henna leƴƴi ɗi yo en gon gootum. Ko ɗum ɗon woni hande nelal fedde ɓamtore pulaar e nder Sénégal, ko ɗum woni tabital pulaago international e tabital pulaago Sénégal. Enen fo hande ko ɗum ɗo woni noddago meɗen. Eɗen nodda neɗɗo men fo ɗo woni yo fottu leƴƴi ɗi gootago majji, ballodiral majji, moƴƴude koddigo e yonnude gondigo hakkude leƴƴi ɗi foof, tawa ganduɗa enen fo eɗen gona neɗɗo goto, eɗen ballodira. Saabu so yimɓe ndendi ko feccata ko yo ndendu moƴƴina ɗumen leyɗe ɗe ko enen ndendiɗi. Hay leñol gootol yaltata leydi woppira ɗum leñol gongol ngol, ndeka so yimɓe ndendi ko feccata ko yo ndendu moƴƴina ɗumen. Hande noon ko hande meɗen, hande fedde ɓamtore pulaar e hande tabital pulaago e dendangal pelle ɗe fof ko jokkude en ɗame yonnude gondigo hakkude leyɗele, yo yimɓe fof ballodir gona gootum tuɓodira daro.